ay to mo kettoɗon ɗo woni Ibou Yero Sira Ndiaye Ba artiste naranke mawɗo artiste international ay to woni artiste fedde yiɓɓe Ndiaye Ba fedde nde ganduɗa ko almami Keba Ba addinde gorko mo ɗo fallage no mbiyen gorko mo Tambacounda ay to ɗo morceau woni Aissata Abo ay to ɗo morceau finomo koto Cofak Dane Maayo walla mbiyen Cofak Fulɓe e commune mo Kaolack walla commune mo Mbadakhoune e département Guinguinéo ya welani ndeysaan ay to ko oɗo gorko jaadunomi to Gambia Ibou Ndiaye Ba ima Allah waɗi barkeli ay to min jaari to Gukebe min jaari to Jokadou Amadou Diallo jeejen weli wal ndeysaan ay to Mr Amadou Diallo jeejen ma jeene nokku tawno Ibou Molo ko Ndiaye Ba wawi machallah ndeysaan ay te kala mo ganduɗa yiɗi waɗanma vidéo noon ay tawi windat commentaire ma rek mbaɗa abonné sa waɗi ko abonné mbaɗɗa ko commentaire ma inde ma waɗanma vidéo dédicacé waɗma mo envoyé ay te mbaɗa mo TikTok ay te taw ko vidéo pulaar noon kala artiste pulaar mo jiɗɗa rek waɗimo demande rek mbaɗanma mo ay te mbaɗe abonné bakande dada banda passé ndeysaan la samba di bonne ko wajam hol so dure dere limira wali sanyan kom moyni e mere ka makarte namba yeli mira ndeysaan hono gira mamba ya ta ya ndeysaan fulɓe ɓe ngari fulɓe lewɗaɓe gara maayo ndeysaan gorgi jalo bara jagaɓe woni ko mbaɗaninmi o jamu seyla gam yade ko firi barde jawti ko dawli yaragiɗo Gambia gelnagi muti ko firi Gambia Sénégal frontiére waɗa hello ɓiɓɓe fulɓe frontiére ala nder meɗen neɗɗo ko bandum seylam neɗɗo ko bandum dañi kono dayde yumma daña baɓe dalɓeyi walama ndeysaan nene belama dumbayi seylam ɗo ko wawi yiɗi ndeysaan e laatimo Modou Kewlani fullam Modou Kewlani kam yiɗi o fayani kam yiɗo weccani lar haala goto duuɓi sappo ɗum ko waadi haalaji wallay Ndiaye Ba pitowo aadi seylam on de ko gaño ndeysaan